Laaroɓe amin barka men e loaki fotta hande taska min gendam ha min nanata gendam ummatore fere fere wana asawere chalinde min gaddani non Bashir Abubakar mo watta gime be demgal fulfulde min lori bo min jokki ngam wakkati min gaddani on gime de o wadi be de himbe on yusbi kanko bo o wadanta en gime den ha en nani de amma jonta ndade o yusbi to Allah sure a jabbama ha sawere ndema to en min gidi en pudira be gime ma amma hidde ko en pudira be gime ma dabo wi an accountant on accountant bo a huwi ha nokkuje fere fere na ko nokkure wore tan a huwi mi huwi nokkuji fere fere a foti alimta Bello University huwi ha Bayero University Kano mi huwi ha College of Agric Jalingo nden mi huwi ha Sabana Sugar Company nden on nde acci totton nde mi lori Hoti University nde maɓɓiti Adamawa State Mubi totton mi timmitini mi warti basa totton timmini kuuɗe ama totton nden amma jotta bo aɗon gime may tan bo a limti bo balɗe lesɗe noy a wino gime may nastinima mi yehi Germany mi yehi Holland mi yehi Austria mi yehi United Kingdom mi yehi America fu bo to ayi aɗo wan a yimana ɓe gime may be fulfulde bana ni conference waɗa paper man feere hoosama ɗo waɗa international journal ko mi yimata feere bo volwa on yecca haala man o bo waɗa hunde ɗo wiyata exhibition holla ko mofti man to nden gime ma ka bana noy an kan a waɗi ɗe hoore ma banda ɗe woɓɓe gaɗi a yusɓi nden an bo a jangata to mi waɗi gime waɗan 30 amma feere pat na irim gimi ko larini hunde ɗo ɓe mbiya waasu ko noy feere a tawan gimi non tan je yimɓe yiɗi non yimɓe yiide ɗume ko bo haala ɗemgal ɓe taban ɗo ni haala ɗemgal fulfulde on lomto classes to irin man mi watta amma wodi je nana asma'u ko na fo to mari ko wiata woyrude ɗo to goɗɗo timmiɗo maayi se ɓe yima ɓe woyra mo so ngam man se tottona tata kanko on moy kanko on ni da o maayi ɗuwi mako ni o acci nda haaliji mako o acci ɓiɓɓe kaza o derɗiraɓe kaza to ngam man na ɗum maɓɓitiri ɗo woyrude dadirawa mon to bismillah woyrude Fadima Modibbo Amadou non inde dadirawa mama na Allah yafumo amin Allahu akbar fuɗɗiri me himre nde muyimi yimgo nde laata ɗum marsiyata ya hayyu ya qayyumu an woni khaliqu amumitu dow kala yonki ambo amayata yettore am tabiti he maɗa tagiɗo yam ne min ɗo yam mayrowo yam nder sa'ata salatu maɗa yo dumo hoti salamu fuu dow annabijo he aalo en he sahabata tokkinmi taabi'i en he tokkuɓe taabi'i fu he donɗo ɓe modiɓɓe tokkuɓe sunnata si ɓaawo muymi mi yusɓa gimɗi mi woyraɗi fa inna am yoɗi laata ɗum marsiyata ya waɗi dow ko laaranima yi ko dadirawo to Allah yafumo Allah waɗa bo ton ɓuranimo ma yimre ma bonde weli to subta to bo wodi mo wiyata Alƙari Murtala o tedduɗo sosai kanko bo nde o maayi sey mi waɗini mo to amma kalimaji fulfulde goɗɗi ba shaɗɗiɗo ka ton keɓata ɗi ayi ba jonta zamanu jotta ɓurna kalimaji goɗɗi fu bana ɗi to yiman ɗo ɗo won ɗaɓɓita irim kalimaji toye naftirta feere bo kalimaji arabiya on
fukaraɓe vowi ha maɓɓe na ɗum hunde ɗo sey dole kanjum naftirta feere bo dole a hu'a heɓa jimima waala nda cati seɗɗa nder yimre nde Bashiru Abubakar yusɓi wi'etende woyrude alƙali Murtala inde jawman fuɗɗiraymi e nde yimre woyrude de uhettoyande naami bawɗo yo gonɗi fooɗoyinde ba fuɗɗirimi mi yelmi timminande Allah wawnam ɓesdanam mi bayan mi silmini dow annabijo me'en he aalo en he sa'aabo taabi'i en e hertoyaaɓe ba Sheikhu Ahmadu men he luuto maako Barahimumo me'en moodiɓɓe sunna e julɓe al-ikhwan si ɓaawo ɗon keɗito ko masbinoya lekki makkiki ɗawdi yirbinoya ɗuuɓe ɗon fuyo njurngini e woya accoyaaɓe e sella doole woya sey tawakkalu sabru be nisiyan Qaadi Murtala ibnu Sheikhu Umar ardoyi ɗalimin e watki asar salasa go'o Sha'abana waktu zuhur shat yabundam zirmi ramzu hijir Allahu yaafomo warjoyomo jina amin ya rabbi o masati seɗɗa may nder ɗa waɗi to alle bo gime mayɗe ɗon min kamɓe pottaniyam wallahi to nde bo kayre bo wodi mo wiyata Hafsatu goggo Hafsatu mallumjo min soomi mo janginowo Qur'anu ɓe heti ɓuri ni fukaraɓe ujunere jangi a les maako ɓe fu daga ɓaawo woɓɓe warti docteur en woɓɓe warti ingénieur en woɓɓe warti ɗume ɗume ngam man kanko wonde o soyti ɗum mamam on nden bo ndano daraja maako woni kañ fu sey mi waɗi to ay nana sati seɗɗa nder mayre kayre bo ya mumi tumi fuɗɗiri inde maɗa an woni khaliqun tagi takle maɗa nden a umri tagaɗo fu dole haɗa mama am Hafsutuje yaɗo mo maɗa ardoyi warjoyomo firdausi janna assalamu alaikum ya ar-rasulu annabijo Muhammadu jom kamalu gadduɗo diina laatoyi ka usulu anduɗo diina kafu wartoyi mallu laɓɓiniɗo kafuyo ɗum neɗɗo janna alo en be sahaabo en tokkinama tabi'ina e tabi'i yimɓe himma be shuyuhu e mawɓe mo diɓɓe ilma julɓe yeɗɓe e laatuɓe juuloyama Allah laamiɗo mobdu en cuuɗi janna amin ya rabbi amin awi Allah mobdu en cuuɗi aljanna mi to amin ay amma yimre may kayre ma nde yurmi aka to woodi mo maayi goɗɗo mawɗo ni sey a yiya a hoosa waɗa nde woodi nde a wi nde bo nde ɗo haala Adama a ƴoola bana ma ƴoola en ɗo fonna fulfulde masin be soyde naftirgo be lomto wiya goɗɗo o faande nde suudu ndugo ay pat ɓe yofti ɓe naftirta sa nana ɓeɗo waɗa hunde sey ƴoona ɓeɗo farta jiire ni nangemo jiire nde ɗo o ka fulfulde ñawi to kanjum sey mi waɗi lomto ɗo to ay nana lomto ƴiɗi lomto fulfulde sappirɗe inde nder fulfulde o ka sey o goɗɗo o gorko o debbo ko moye o ya neɗɗo
ɓe kasey ɓe yimɓe worɓe e rewɓe ko ɓe ya yimɓe ɗi kasey ɗi liɗɗi ca'aɗi e kecci ko ɗiya liɗɗi ka kasey ka haala mettu ka belka ko kaye kaya haala ko kasey ko haako mettu ko welko ko koye koya haako ki kasey ki lekki dammuki jutki ko kiye kiya lekki bana lani ɗo hoosi pat ɗam ɗum kal kon fu yimi banni man a yi ɗum ko en mari man ɓe wi no gas e nayi amma ɗo jongiti ha dayne kimɓe ngam man hamen ɗo no gas e ɗiɗi on ha ton a heɓi a dari ɗum on ragare may waɗu cati ragareji tati ɗo len nana ngel kasey ngel kusel ca'a ngel keccel ko ngel kusel ngol kasey ngol laawol ɓadi ngol daygol ko ngole ngol laawol ngum kasey ngum ɓingum gorum e ndewum fuu ko ngume nguma ɓingum non to ngam man ayi ɗo pat ɓedda haala gimol yaadani tan on nden bo nanda be ko a wima ngam man nde mi timmini ɗo man ɓe mi hoosa to gotel mi yima ngam kala lom fu ɗo mari ɗum goɗɗo nana ko sendiri bana sey ɗo en waɗa ɗo misalu ndu suudu ndu kasey ndu suudu waandu e suundu sappirema e ndu suudu to wooru to ɗuɗɗi bo wi cuuɗi suudu to wooru to ɗuɗɗi bo wi cuuɗi cuuɗi to ɗuɗɗi ko no yeeɗi cuuɗi suudu ɓadindu sey mbi'en ndu suudu to daayi sappire nduya suudu cuuɗi ɓadiiɗi sey mbi'en ɗi cuuɗi to daayi sappire ɗiya cuuɗi suudu to wooɗi sey mbi'en e woondu suudu to nyiddi sey wi'en nyiddundu suudu to yaaji sey wi'en e jasndu suudu to faaɗi sey wi'en e faandu suudu to wiibo sey mbi'en e towndu suudu to leesi sey mbi'en e lesndu to ye mbaaloyten e suudu waaletendu to ye ngiwoyten e suudu yiiwetendu to ye nyalloyten e suudu nyalletendu to ye bo defoyten e tondu ya defetendu marɓe kilanta woodi dammugaaru suudu sukaaɓe laatoyi jereeru tondu sukaaɓe kan jereeru so ɗo wayi hooti ɗo suudu tan kala ko waddi fu a heɓan ɗo mari ayi ɗo bo nde hayre watta ayi hayre ba a tawan ɗo mari ko toyni an joni mi waɗi en johu yeeso ngi banda hayre ndere kayn ɗo bo dayi ɗum sappama to bisimillah goɗɗo to dayi sappumo wi oya o debbo o gorko sapputami joya yimɓe to dayi sappuɓe wi ɓeya ko no ɓe ɗurri sapputando goya ɗi kayo natan to jam'u ɗuɗɗum inɗe cuuɗi e baali goɗɗi inɗe e ɗe ngaska to dayi sappuka wi kaya gasɗe to dayi sappuɗe wi ɗeya hunduko dayko sappuko wi koya kunduɗe dayɗe sappuɗe wi ɗeya lekki to dayi sappuki wi kiya leɗɗe to dayi sappuɗe wi ɗeya
ndiyam to dayi sappuɗam wiɗama ndiyamji to dayi wiɗi yanaɗama boɗɗum dayɗum sappuɗum wiɗuma boɗɗe to dayi wiɗe yanaɗuma dihal to dayi sappukal wi kala dihon to dayi wi kona na kala ɓikkon daykon sappukon wi kona latingoron ko kondewon wi kona ɓikkon daykon sappukoy wi konya latingoroy ko koyndehoy wi konya to ɗo bo dow ko harani ala sappugo ɓe sappago ɓeya dayɓe to ɗo bo woɗi sanne jotta nda ngara garere na ɗo mi waɗi on je waasu rewɓe jawar en to rewɓe jawar en ɓe keɓi waasu to wurti ɗo ni hani o lora o te'ata o jooɗa o wala tegal to bisimilla bonde maray bote mi fuɗɗiri nde yimre e wiigo basmala mi handini jawmam mawɗo jawmu jalala mi silmini annabijo be na salama alo sahabo e tabi'iɓe karama ɓawo ɗo o ketindo e yimre me'en yimre wi'ande waasu rewɓe jawar en tegal laati ɗum muqamu debbo akul o wala ngal o laata korɗo debbo ndujja nyawɗo ɗaɓɓitema mamma a tampi geldol ngam wala teɗo ma waaɓi ɓesni ɗaɓɓitema mamma taska dilla bonɗi fuu ha e ma nder caka jemma simtini gondima wala gostanɗo a soyoyidema debbo mo tegal teddine dow laawol on mo wala ngal aatoye caka laawol debbo mo tegal yewtoyi tondangel on mo wala ngal laatoyi jawangel debbo mo tegal nde weeti fuu sey saman on mo wala ngal nde weeti fuu mbustutan debbo mo tegal yawtoyi ƴawnangel on mo wala ngal konde ɓasangel debbo mo tegal yawtoyi wubbego on mo wala ngal ko moye tefa wargo timmin debbo wala ngal laatoyi suteteɗo yimɓe to wirni o laata ɓaaseteɗo mo toñi te'aɗo o laata kaɓɓeteɗo mo toñi jawarjo o laata acceteɗo debbo jawarjo seedata be numo o ɗana o umma jemma juutirimo debbo jawarjo noppi mum nannanti nan ba o ƴona mangi a o hafti debbo jawarjo sannu jaabu jahale dillo ya faɓɓa lebbi woda limle ngam bo jawarjo wala mo sartantomo sey to o vondi e maɓɓe sey ngi'amo debbo jawarjo sendiraka e darɗe yella o yaɓan sa'atani o daɗe yaadu jawarjo e heewi darkikinaki yella ɓe jokkotomo ton lesdanki debbo jawarjo wolwata mettuka ngam jomo yaaki sey e haala mbelka debbo jawarjo sendiraka e pawne ko nde fawnan tata waldo mone haala e maako ɗutka pagge yimɓe ɓe maako ɗuɗɓe baage debbo jawarjo fawnu wurtumi laare yellama narren sadaki ma won care to sadaki won care kam to ko ɗon nufata care cardi o cardina to ɗi on care ayi fulfulde men sey hakkilo
to kayren ɗo waɗi ɗo haala debbo Jawarjo nden bo ko fuɗɗinde man woodi mo furti man sali lorgo sam mi waɗi daga ɓaawo o lortima o lori o furti to ayde nafiiɗo kam sosai kanjum waɗi mi wiya janga timmina satiji ma heɓa no ɓe nanirta ngam heɓande walla amma satiji ma to woodi satiji ma lutti ɓeydo woɓɓe Jawar en sanni haali maɓɓe ndeppi jooɗi wartoyi bana kaɓɓe woɓɓe e maɓɓe ɓerniwol wantake ɓe be ndere kaakuɓe laati marɓe yaake woɓɓe e maɓɓe e luttiri ndere kaaku ɓe sattini haali ɓe salɓe haala sukaaku Addamamma sattini haali mum deppi jooɗi wi wala poɗɗo ɗum himu a laara a yawtoyi a walangal a nasti a waali neɗɗo honki tabrawal Addamamma waruɗo lem yewte jonde nde maɗa yawtoyi ɗum yawte Allah ceniɗo hoynane nyawu ngayngu tooke ɓaleje ndikka kanje e ngayngu o hisne o faabe sharru gondal ganyo fo sokre ɓalere ndikka kayre e ganyo yiide e wooɗi to ɓalwi ru'ita halla Allah ceniɗo hoynu mettol haala ilnoya gonɗam wala ɗanatako sunoji e mettam o wartana ban kanko ngayngu to hewti kempe yornan gonɗam ɓolwina ɓernde wadda soyinde enɗam Addamamma wurtule mi laarama mi wolwa anota mi hollama suuduma mi sukkilinde yimre to Addamamma jaɓɗi a janga tata yeboyiɗima jaɓɗi a janga tata yeboyi gimɗi Allah ceniɗo hoynane a nafraɗi nde timmi limgal maare duuɓi huuru en Shakaysu woni ramzu perol ba'ajjo men bi'eteɗo Bashiru yusɓiringol bara ta nato nyande o waazi Mayram Zahra to a jarama waazi Maryam Zahra amma yibre nden nde waɗi bo nde waazake nden bo nde tindini nayugol Jawar en gondata be bo to Jawarjo e daraja ɗum debbo tegal mari nden bo soyde daraja Jawarjo yidata to fawnake nde weeti fu daraja ɓamto o bo to fawnake mo yifu ɓasay ɗum allay to a yettama ko weli Bashir Aboubacar welago to woodi gime goɗɗe ɗe gaɗɗa yeeso min surgete en ngara fayin en potta jawleru men ndu ngendam ngam heɓa min gaddana heɗitoɓe men ko larani taskaramji maɗa ɗe a yettama ko weli to hettoɓe on keɗiti gime iga honduko mallumjo lolluɗo kajano fulfulde giɗɗo bo ko larani gime fulfulde Bashir Aboubacar mo waddani en bo gime seɗɗa nder ɗiye o yusɓi sey bo ñande feere to woodi goɗɗe gime ɗe o waɗi min gaddano ngam may so on gaɗa subscribe on gaɗa like ha YouTube channel amin ngel Dandes Media heɓa on keɓa taskaramji amin goɗɗi kesi ngam may mi wiya min getti Allah barkinin ngam may sey ñande feere to en keɓi en pottiɗo bo fay